On calminaama, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, on calminaama no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ngaaɗo saanga. En calminii denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ɓe mbaawi taweede kala e winndere nde. En njetti Geno no feewi, ko kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuuli e kodda annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, njetten neene e baaba wonɓe sabaabu woodeede en e o duniyaa. En njettii ɓe no feewi, en ñaagiima Geno moƴƴo o yo jaabo denndaangal duwuuji ɗi ɓe ndu'otoo. Eɗen ñaago Allah ɓe jinnaaɓe mumen nguuri, yo duuso ngo ɓooy, yo balɗe njuut, battane moƴƴa. Ɓe jinnaaɓe mumen ndutti kadi, eɗen ñaago yo Geno moƴƴo mumen toon. Nde tawnoo ko noon woni e aduna, Pulaar ina wiyi, yeru aadee ko diidol e leydi, koko momtotoo. Yo Geno moƴƴo maɓɓe toon, kamɓe e denndaangal maayɓe juulɓe kala. Yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, no Pulaar heewi wiyde ni, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. E ɗum noon, en ngarii huuɓnude aadi mo ngaadondirno-ɗen e banndiraaɓe ɓe kala e sahaa arde ɗo e Pinal TV, waɗande ɓe yeewtere men wiyeteende Jime e Jimɗi Pulaar. Ina heewi waɗande on ɗum miñiraagel mon, banndiraagal mon Dewel Jallo Maymoun Oumar, debbo mo Heelaŋŋe. Ɗum noon, bisimilla mon e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar. Yimre nde puɗɗortoɗen ko yimre men wiyeteende Ɓiɓɓe Fulɓe e Afrika. O wi, ɓiɓɓe fulɓe e Afrika, kala debbo e gorko e Afrika, suka e mawɗo e Afrika. Njanngen Pulaar majjataa, yo Pulaar jannge Afrika, haa e denteele dentuɗe Amerika. Kala to njaaɗaa e leyɗeele Afrika, so a haalii Pulaar njaabeɗaa haa Arabi Sawdit to makkataa. Fof Pulaar na jannge majjataa, kala jannguɗo Pulaar nuskataa. Ɗo lewru e koode ndu majjataa, mo janngaani Pulaar nimsa sikke alaa. Miin mi yiɗi Pulaar mi añcataa, mi jannga mi faama mi majjataa, mi haala Pulaar mi loggataa, jeeru e teeru mi dillataa. Afrik, Amrik mi deƴƴataa, ngal guurngal gonngal e duniyataa. E ko yimre Abou Mamadou Ba, Jabbuwal Pulaar, ɗum noon jaaraama no feewi, kanko e yimre makko waɗnde faayiida. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Yontaaɓe Leñol. Yontaaɓe leñol fulɓe, yontuɓe, ɓamtuɓe fulɓe. Yonti fulɓe, janngin Pulaar fulɓe, yonta am ko yontaaɓe. Yontere ko min janngooɓe Pulaar, yo wuur Pulaar. Yo wuur kala jiɗɗo Pulaar, yo wuur pine aadaaji Pulaar, yooɗatami ko pullo kaaloowo Pulaar, yooɗatami ko ɓii pullo janngoowo Pulaar. Yooɗatami ko mawɗo pullo jinnganoowo Pulaar, yooɗatami ko jaayndiyankooɓe Pulaar, yooɗatami ko jaambareeɓe Pulaar, e hayyoo mbeɗa yiɗi Pulaar, hayyoo mbeɗa yiɗi kaaloowo Pulaar. Hayyoo mbeɗa yiɗi kala jiɗɗo Pulaar, ko Dooro Buye Soh, walla mbiyen mo Ngaari Tooro Soh, o jaaraama no feewi kanko e yimre makko waɗnde faayiida. E ɗum noon en mbeltaniima denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe e yontaaɓe leñol fulɓe. E ɗum noon ɓe njaaraama no feewi. E yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Waaju Laamiiɓe e Laamaaɓe. O dañii haaju tawi ina wondi e waaju. Laamu ko luɓal laamɗo laamɓe e laamaaɓe. O wi laamu ko luɓal laamɗo laamɓe e laamaaɓe. Laamu ko ƴellitaare, oon mo laamɗo luɓi laamu. Kono ko jaasirde oon mawnikinoriiɗo laamu mum. Woni laamɗo ko oon laamiiɗo gila luɓaaɓe laamu ɓee cuwaa luɓeede pittaali. Luɓaaɗo nguurndam fanndinaani, wota wokkan fanndinde laamu luɓaangu. Laamɗo anndu ka luɓaaɗo, laamɗo anndu ka ɓuuɓoowo, tawde alaa ko njeyɗaa, hay ɓanndu ko luɓaandu. Aduna ko meere e feere. Neɗɗo ko meere, ɓooy fof koko wontata saayre, saaynde e nder jeereende. Neɗɗo gollu mbaasaa yowitaade, neɗɗo janngu mbaasaa majjude, neɗɗo juul mbaasaa luunndaade laamɗo laamɓe. Neɗɗo newo mbaasaa mawnikinaade, neɗɗo muñ ndañaa neemaade. Mi yurmiima neɗɗo e wonde ɗum loowɗo, kono naatɗo. Mi yurmiima neɗɗo gonnooɗo e neema, kono beddaaɗo e aduna heewa sunu e mette. Hol battande neɗɗo? Battande neɗɗo ko wontude niɗɗo niɗɗaaɗo e nder niɗɗiri, kadi tawi ko ndi niɓɓiri, hay so ko niɗɗiri. Neɗɗo anndu To ɓaariɗaa to ko niɓɓere. Hono dañirta jam mayri? Waɗde ɗoofto joome e kala ko o yamiri. Wota laamu hoomte haa ngolliraa tiiɗde ko iri mbinndanaɗaa mawɗo e bakkatuuji. Ko Dooro Buuye Soh, e ɗum noon o jaaraama no feewi, kanko e yimre makko waɗnde faayiida. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende e Ndaddoori. Ndaddoori. Ndi raddi goram haa heewi, ndi joorii, ndi ñaami, ndi ñaamaani, ndi yaraani. Goram ko e raddo tan ndi wuuri. Ndi tampi, ndi lorli, ndi dogi, ndi ladi, ndi wulli haa toni mayri njoori. Ndaddoori. Ndi raddananno ko ganndal, ndi wullananno ko dental, ndi heɓeteno, ndi haɓeteno ko potal. Ndi salino ko kiiɓal, ndi sekkanno ko darnde e cuusal, ndi dogdognatno tan ko yo ɗemngal Pulaar toow no dutal. Ndaddoori. A raddi haa heewi, a addi, a witti ko heewi, a anndini, a ŋabbi e powle, e leɗɗa sori, hay maaja tacci, a roƴi, a dawi, a hirndi, hay leydi jamma fecci. A holi, a heyɗi, ɗomka a muñi, hay cellal goram a waasi. A witti gure e caalli, hay kolaaɗe e tufle a woppaani. Ko Samba Oumar Diallo, Poolel Diawɓe, walla mbiyen mo Ibnu Oumar. E ɗum noon o jaaraama no feewi, kanko e yimre makko waɗnde faayiida. Yimre nde ngaraten mum ko yimre men wiyeteende Fuuta. Fuuta. Fuuta ko Fuuta Fulɓe, wota njaɓen Fuuta Fuuta, yo Fulɓe ndenndu cuuta. Ko Fulɓe ngoni ngoonni Fuuta, wota njaɓen Fuuta Fuuta, yo Fulɓe ndenndu cuuta. Fula doy Fulɓe Fuuta, lasli meɗen ko Fuuta, Maasina e Ñooro Fulɓe ko enen fof ndenndi Fuuta. Ko Fuuta woni wuddu Fulɓe, ko Fuuta tan sari saaki no baade toɓo ndunngu saaki. Ɓooyi ko Fuuta woodi, kono alaa ɗo Fulɓe njooɗi, kono ngegga tan no ñaaki. Ɓe njeyi haa ɓe mbayli mbaadi, ɓe majji lasli e jaati, ɓe ngalaa mo ina humna aadi. Ko arani en mbonni Fuuta, yilliiɓe mbonni koodi, jaambareeɓe men ɓe pelli. Annduɓe men ɓe tonngi, gure nduppa ngonti conndi, Fulɓe caraano baaɗi, yimɓe nikñaano paaɗi. Bone yo dañɗo haaɗi, miiccoɗee Fuuta hanki, ƴeewee no Fuuta waati. Na haani ndaroɗen e jaati. Jaasɗo ina jogoo jaasi, sagata kay kala ko jaasi, ronkata soodde jaasi. Kaɓtoɗen añɓe Fulɓe, haa añɓe kulta Fulɓe, kula Fulɓe Fuuta njalta, maaje kolaaɗe Fuuta, ilam ila nguura heewa. Ngalu daña, jawdi wilta, Fuuta men wilta ɓulta, jam arta Fuuta welta, dognooɓe Fuuta ngarta. Laamoɗen Fuuta ngenndi, laamorgo wonta Fuuta, jappeere hoota mbumba, so mi duwata Allah jaabo, yo Allah ɓamtu kala mbiimi, o nuska nuskoowo mbiimi. Mbiimi yiddame mon na tiiɗi, hakkunde meɗen ko aadi, kala ko faaɗi wuli haaɗi, mami daran Pulaar mbiimi. Ko Abou Mamadou Ba, lollirɗo jabbuwal Pulaar mbo Madina Gounass, ɗum noon o jaaraama no feewi, o weltanaama sanne e yimre makko waɗnde faayiida. E yimre nde ngaraten mum ko yimre men wiyeteende Yonti Laamu Nunɗal. Yonti laamu nunɗal, laamɗo gooto won leydi o ardinoo, ñande fof ko yeewtere makko tan yimɓe keɗotonoo. E penaale makko ɗe o haalannoo, haa ñande wootere goonga haaɓani fenaande nde o laamɗo rewi, te wonaa ko ina aamnoo. Goonga fadi haa gonngol, so tawii laamɗo ina ɗaminii haalde ko haalnoo, laamɗo nodditi batu ina ɗaminii reftude to rewnoo. O anndaa goonga ina jogii neɗɗo mum, hannde fadi tan ko haa o joofna jaabtoo. Nde laamɗo haali, rewi to rewannoo, ɗaminde miskineeɓe e funtude ɓiɓɓe leydi ngam kelle ko ɗoon dañirtunoo. Fenaande fuunti nani tan ceppa e sahaa nde o haalatnoo. O wii on, ma min ngaddu ɗum, ma min mbaɗ ɗum, heddinoo tan ko mbiɗa siifa. Laamɗo e wondiiɓe mum njeeƴondiri mbii, jooni kay haa min nduttitoo. Goonga wii laamɗo, hade ma yahde, fad haa ƴeewa so alaa mo ina jaaboo. Gooto e dental he ummii wii, goonga jaaraama. Padnoomi tan ko haa o joofna mi jaabtoo. Oon wii, mbiyeteemi ko miskiino e Alla mbiɗa jooftintenoo. Mbiimi laamɗo mbiɗa teddin ma, kono ko ɓenni ko, ko cemte tan kaalannoɗaa. Aan laamɗo ko wujjude e fende tan laamoriɗaa. Won ko waɗi haa min njoƴƴin ma to njooɗiɗaa ɗo, so tawii ka haala ɓolo tan gooto e amen fof ina newnana. So woote dawii, min kolle ko minen tan njiɗaa. Oon ñande hay dadiiɓe amin njeewtida. E ɗum noon, on njaaraama no feewi, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Ɗum noon ko enen kettodi ɗeeɗo jime baɗɗe faayiida no feewi. Eɗen nganndi nde ɗo yimre ko yimre waɗnde faayiida woni ɗo, kadi haala mawka ina soomii ɗo. Sabu so tawii en ngartii e laamuuji men politik, eɗen nganndi geɗe keewɗe nan toon, ko ɓe kaalata ko e ko ɓe mbaɗata ko, ɗum aldaa. E ɗum noon, en kaaddan ɗo e yeewtere men Jime e Jimɗi haa sahaaji goɗɗi ngartoyen heen, tawi kadi ina ɓuri ɗo juutde. Allah jaaraama, on njaaraama, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, en ngardii e yeewtere men Jime e Jimɗi haa ɗo. E ɗum noon ko ɗo kaaddaten e yeewtere nde haa sahaaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaaji. So waɗi cugge cagge pergitte, yaafoy ɗaɓɓaama, yeewtidanno e mon ko miñiraagel mon, banndiragel mon Dewel Diallo Maymoun Oumar, debbo mo Heelaññe. Allah jaaraama, on njaaraama, enen sahaaji goɗɗi, so Geno haaji, on njaaraama.